bismillahi irrahmani irrahim. bandiraɓe julɓe dental pulagu on calminama kala to mbawɗon ummorade e nder jofli windere he. min calmini on, min calmini Mamadou Diallo gonɗo radio Duniya, gonɗo sababu ono Hammadi Diallo gonɗo sababu dentugol men ɗo. kono noon min calminiri min jetti Mamadou Samba Mboh gonɗo sababu jokkodiral ngal o. en calmini alduɗo garɗo joɗodi e meɗen e ndeɗo jonde. kono no calminirɗen dendagal ardiɓe pelle umniɓe e nder diwanuji ɗi ngari ɗo. en calmini dendagal bandiraɓe arɓe tawtorede ndeɗo yewtere. kono wallahi haadino tawa waktu men ne yaaji, tawa wona mbiɗa waɗa ganɗa henna e doggu heñorandu, tawa tigui mi yajnotono e tarih meɗen ha ganden koye men. bandiraɓe tedduɓe, tarih dey ko hunde lugginde, kono ko hunde wittetende, ko hunde jangguetende. kala noon ko kalmiɗo mbiɗa jogui ɗo tugnimi ɗum e deftere, mbiɗa jogui e wittoɗo ƴittumi ɗum. ma wood ko heewi kadi ganduɗa ko cettinmi, ko tengtinmi, ko yiya wona wiya, ko tepperam dewmi hen ha jimi no woori gandumi no wuuri. heewani ɗo pullo woni ɗo koye ngalam daraki, tawi foof ko wittoji. caggal salminde on eɗen puɗɗoro inde Allah bajjo mbo yeewaka, joom yurmede aduna huftidinde e yurmede heewinde. holi ngol ɗo leñol ngol askitintoɗen, ngol jiɗɗen ɗo haalde haala muɗum. holto gadiɗen andede e tarih, holto ngol mawɗen. tarih ine jangtano en ngol ɗo leñol fulɓe. holto leñol ngol ummi, holto ngol adi andede. tarih adi jangtade ngol koɗo wiyete duniya. ndeka noon so tawi radio innirago duniya kadi ganduɗa henna noddi en ɗo inde ɗe kawri, kono ma en kaal holko woni duniya. duniya ko ɗum duunde, inde duunde, woɓɓe mbiya ruunde, nokku lesdi ɗo ndiyam filti bangeji fof. tawete ko hakkude leydi Arab Saoudi ndi e leydi Sudan. leñol gonnogol ɗon ngol wiyeteno ko leñol haam. jannguɓe to bangue tubankore e mbiya omo, wonnoon ɓe momtat hasko, arabeɓe kamen mbaɗata hen ha o wona hamiyun, ɓe ga mbiya omo. omo o noon ne wona chapien, ina wona omoji ne mbayno leydi, woni neɗɗo kakkille. nden ngol ɗon leñol ngol hoɗi ɗon ko kalaten ɗo henne koye ngol ɗo leñol ciftore duttiɗen ko gila duuɓi ujunnaje 10 e tarih men ko adi hande. ngol ɗo leñol konno ngol ɗon ngol dey nden ɓe mbiyaka fulɓe, kono ko ummade ɗon inde nde feeñi, inde goɗɗe peeñi. koɓe leñol gonnogol e on ɗon nokku ko yimɓe rewatnoɓe Allah gila nden. so tawi koko arabeɓe mbiyata ko al umma al fullaniya hiya ummatan lam takfur qattu, ko leñol ngol meeɗa heforide, ɓe meeɗa wonde hefereɓe. so yimɓe ɓe mbiyama joni holko waɗi ndaw ko hawni fulɓe ne nangte l'islam, ɗiɗo duuɓi ujunnaje 10 fo de koye diineji ɓe gonno, ɓe meeɗa wonde leñol keferewo. mami rokku hen dalilu laaɓɗo mbo enen fof mbawɗen settade nder meɗen. nde leñol ngol woni ɗon nden ɓe ndewatno ko diine nangue. on ɗon diine noon o ɓooyi soɓe juulatnoɓe kuccitta koye mbuɗu nangue. ɓeɓe kuccitta e mbuɗu nangue ɗo ɓe mbi ɓe ndewata ko joom nangue, saabu ɓe ndaari ɓe tawi ko ɓuri mawnude ko Allah tagno ko ɓe jii fof ko nangue.
goo ine woɗɗi ine mawni ine heewi nafooje sabu njalbendi muɗum ndi woni ñalawma nguleeki muɗum ki ine hokka coftal ɓalli ndeka noon kamɓe baawɗo taggudumo ko oɗo woni joomaɓɓe ko oɗo ɓe ndewata ɓe ndewi heen nde yaano noon haa dimunnaaji njuuti ɓe ɓooyi e diine heen seyɗaane gooto Amadou Hampâté Bâ ne heewi haalde mbono wiyamo jeɗɗo dewal debbo joom noppi jeeɗiɗi seyɗaane o hoomtiɓe haareyiɓe wi onon nganndirton Allah jaɓanii ko mooɗonna ko on maayata on jooɗiima duuɓi jeeɗiɗi alaa maayɗo jawdi mon ne jibina onon oɗon jibina te nguurdam mooɗon on njii asaman o siltata ina toɓa toɓooji jokkondirɗi neema e dow neema e nguurdam mbelɗam oɗon nganndi ko waɗi Allah yaafiima on e maayde te o naatnii on aljanna subaka fof ma ɓuri welde mbaɗee ko weli pittaali mooɗon on waktu gonnooɗo no annabi maɓɓe ni wiyetee ko Atumane arabeɓe ne kaala Atumane o woni Usmane enen ga eɗen mbiya Tumani Fuutotorankoɓe ne jogii jimɗi muɗum haa Tumani bajjel Tumani yiɗi nguuron Tumani yiɗi maayon Tumani wona Allah ko Allah tan nelno ɗum yo haal ko haalata ko ɗum noon mi joofi ɗon kono ɗum ina woodno e pine meɗen ɓooyɗe moftanoɗe seyɗa noon nden homtiɓe ngol ɗon leñol ɓe jeehi ganɗa henna ɓe goppi kala ko diine o yamirno holko ɓe piɓodirno e jomiraɗo ɗum woni ko mbiyaten harameji jeeɗiɗi kono holi ɗin harameji jeeɗiɗi ma en dutto janggen ɗum ɗo e kayitaji siftinde on holko ɗum woni te leñol nde wonata leñol seno ma wooda ko sali leñol ngol ala ko sali wawa senade ɓe goni toon oɗon diine woni diine koɓe mbiyatno so tawi goto e maɓɓe darima eɓe juula eɓe kuccita e nangue oɗon jiiya ɗum ha e duuɓi cakkitiɗi ɗo ɗi jiyonno mawɗo pullo ne huccite mbuɗu nangue ine fuɗa ne dari ne waɗi ni nde tami peɗeli ɗi fof ine forti ɗuɗo ine jangga minen komin bitti hen ko ɗo e nder leydi Ferlo saabu mofta koye galleji biyeteɗi ko joguiɗi gande ɓaleɓe ko gande traditionnel moftanoɗe toon min jiiti ɗum e nder leydi Tchad he e nder wittoji amen min jiiti min tawi ko woni ga ko ko ɗum woni to nde min jotti Égypte kadi nde min bitti toon min tawi no ɓe juldatno ko ɗon ɓe ga juldatno min paami ndeka komin jangguinano ko wona jati tan molorɗi kono noon ndeka ko diine ɓooyɗo woni ɗon bo min ndewata min gandano te puɗɗimi firtanede ɗum koye nder leydi Tchad on ɗon diine woni ko mbiyeten ga harameji jeeɗiɗi mana gueɗe jeeɗiɗi ɗe ɓe mbino min goppani Allah wi son goppiɗe mi leftata on te ha hande jiɗɗo fof waɗa goppuɗode fof leptatake ɓesgu mum leptatake kono subhanallah holno goppirten ɗe gueɗe belɗe ko ɗum de woni ko pittali gurta saabu fenande ne weeli ɗum so tawi ngaari baba ho jooɗima ɗo ne fena sikkata keɗiɗo famata ɗum koye gueɗe ganduɗa hen nag godnoɗe so tawi eɓe juula noon ɓe kofa peɗeli ɗi fof wannoɓe mbi ɗiɗo fof ko bakkodinoji ha heddi ndu sibitindu ndu wonko wiyete e mum heƴata ɗo ndu wonko wiyete mum heƴata ɗo ndu wonko wiyete mum jantol heƴata ndu ko noon nduɗo noon kadi tabiti to banggue ganduɗa henne toon ɗaɗol mayru jokkodiroy koye ɗaɗol ɓernde ɗum waɗi junggo fof ne oppire kayru ndu woppe joni noon ko kayru tan haaldata e jomiraɗo ɗum woni koɓe mbiyata noon kamɓe soɓe juula ɓe mbiya buuɗal yurmede andi nangue kam ko mbuuɗu te ko mbuuɗu yurmede buuɗal yurmede fuɗi e binde gueno yo jaam ñallu haɗo cinsinƴi ma kaadi jawdi e ɓesgude sari e ladde yo yitere ma reen kala ko jiɗɗa min cottiri emin keddi e fimde ma min pittata kala ko jiɗɗa min cottiri ɗum biigui e dimade e ƴiƴam sagataɓe emin kedde e fimde ma min pittata min fenata
min kulata ko wona Allah min toñata min gujjata min jamfata ko min gopata min tajata en ɗam kala ko daña ko renga yo jam ñallu haɗo cinsiji ma ka ɗum woni darde adande kadi jomum ɗimmita ƴeewe noon so tawi neɗɗo fenata o hulata ko wona Allah o toñata o jamfotako o wujjata o wopata Allah o tajata en ɗam holno bakkodinirta o watta bakkat kono ɗum ɗo ko gueɗe komtoje kono gueɗe belɗe ɗe fittandu wurta so fittandu ne jamfo walla ganduɗa hen nane wujjito ne woopa Allah tawan ne weeli fittandu e pourtant ne wawno dañde ɗum taw waɗani ɗen gueɗe kono ɗum ko gueɗe seyɗane nattata e ɗeɗo gueɗe ko ɗum waɗi noon kamɓe ɓe gadonirno e Allah ko ɓe goppi ɗeɗo gueɗe te hande enenne sen duttitima e majje tan en mbi ganduɗa hen hande en goni yimɓe gonɗuɓe ɓe penata en kulani so wona Allah en toñata en gujjata en jamfata ko en gopata Allah en tajata en ɗam tawaten eɗen kisi koye aduna keso gonɗen kono ɗum noon neɗɗo nanguirta ɗum koye jikku kono woto nanguir ɗum ko diine saabu diine l'islam joni en diine ɓe goni e nder on ɗon duniya ha ganduɗa henna nden ɓe goppi ɓe batti lotorade ɓira ɗam ɓe batti so ɓe jeehi dow wuuro ɓe momtoro butali ɓe ndewi no feewi Allah wurte maɓɓe halkiri ɓe ndiyam hakkunde Yaman e Somali ɗon ɗo maayo geej ɗo ko ɗon ganduɗa henne volcan ummi woni ko mbiyeten Mborka woɓɓe mbiya ɗum arab wiya ɗum Burkan nde o fucciti ɗon o yooloy duunde nde dattiroynoɓe banggue funnague ɓe woni leƴƴi ɗiɗi kono fode nden ɓe mbiyatake ɗin leƴƴi nden ko leñol gotol tan woodi dattiroynoɓe toon ɓe hen jeehi kamen hankkadi ne ndaara ɗo nguuri ha jantoye hindi ɗum woni dravidi en endo yankoɓe ɓe jiya toon ne jalta e sinimaji hande koɓe 23 leñol e nder leydi hindi dattunoɓe tan goɗɗoyani kamen ngabbitani dow pawle to keɓoy dow pawle tan jooɗi ɓen goni yamaniyankoɓe ɗum waɗi tarif ɓe naaki arabagal yamaniyankoɓe to lasli wiyeteɓe ko arabul mustaribatu thaniya wontuɓe arabeɓe so neɗɗo wiyama wonti wonko wonno wan noon koye ngol leñol ɓe jeeyano kono noon nde yeehi haaɓe kalka heddi seeɗa seeɗa o watti ne hodduno e leñol aade sammudo en ɓe batti haalde toon ngal ɗon ɗemgal dattiroynoɓe banggue hirnangue worgo ɗum woni ngabbitoynoɓe dow tule leydi Éthiopie dattiroynoɓe banggue hirnangue rewo ɗum woni misrayankoɓe ɓooyɓe dattiroynoɓe hirnangue beƴ woni fulɓe ɗiɗo leƴƴi fof jiidi yumma e baaba ko leñol gotol tan fergoji ɗi ganduɗa hen no puusi carima oɗon gandino ɗiɗo leƴƴi mbaduno ma en peññinoy gal leñol fulɓe ngol nde ngol fusi kangol e hoore maɓɓe to nder Sahara ɗo woɗɓe ɓe payi Fouta Dialo wonnoɓe diwan Tichit keɓoy Fouta Dialo ay joni so haalama tan mbiya Pulla Fouta woɗɓe wonnoɓe tan ganduɗa ɗon koye leñol gotol jiiduɓe yumma e baaba oɗo fayi Masine o fayi Fouta Dialo o fayi ganduɗa hen e Fouta Toro ɓe mbiye Fouta Torankoɓe ɓeɗo mbiye Masinankoɓe ɓeɗo mbiye Ndani ɗiɗo leƴƴi ne ko ni tan mbano enen fulɓe noon mami yetto e tarih meɗen Allah waɗi ganduɗa hen nden ɓe puusi ɓe carima e ɗeɗo leyɗele leñol hen foof ƴeewi ha dañi ɗo wurti misrayankoɓe jeehi darnoye lefol Firawna en ngol gurdam muɗum ina hoddire duuɓi ujunnaji jeeɗiɗi fulɓe jeehi jooɗoyi hirnangue maɓɓe woni hakkude ɗon hirnangue leydi Égypte ndi faade hakkude ɗon e Libye ɓe goni ɗon ha ujunere jeetaɓere bi mana caggal nde ɓe puusi ɓe jotti duuɓi ujunnaji ɗiɗi eɓe hakkude Libye e Égypte eɓe koɗi hen ɓe mawnindi toon diine o no feewi misrayankoɓe ɓe kamen nene gonti almuɓe maɓɓe batti yaade leydi fulɓe to ina janggoya diine o ɓe jangguini misrayankoɓe ha feewi misrayankoɓe wonno ne jiimi e cangol Niili mbaɗi civilisation mawɗo mahi juulirɗe mawɗe mbaɗi jumaji mumen mbaɗi jamaji mumen mbaɗi sernaɓe hankkadi ɓe ɓurti fulɓe ɓe doole fulɓe ɓene kadi wonno ko sernaɓe maɓɓe peri toon kadi jippiti e nder leydi Misra ndi gonde maɓɓe ɓe kodi ɗo wiyete Sahara ul Harbiya nden ɓe gondi ɗon
dumunno o ganduɗa hen ne juuti fodde kadi ganduɗa duuɓi ujunnaji ɗiɗi hen hoore wotere junniti faati banggue hirnangue Afrique ɓe peri ɓe paati hirnangue Afrique ɓe jaaha tawi noon nde ɓe gonno toon to Misra to wonno mawɓe mabɓe andanoɓe toon ko Boutro Nabata en Helleri en Soyi en ɓen ganduɗa hen ne gonno yimɓe andanoɓe e nder ngol ɗon leydi e nder ujunere jeegoɓere saabu so tawi kalata koko ɓennuno ko idi jibinede Issa taari ko a ustat so tawi ko caggal Issa a ɓeydat ujunere jeetoɓere nde ɓe koɗi e nder Sahara he ujunere jeegoɓere nde ha heddi e jibinede Issa duuɓi ujunnaji jeegom ɗonne kadi woodi hen hoore kadi abbiti banggue hirnangue ɓe jeehi ɓe jooɗoyi hakkude Darfour leydi Soudan hirnangue rewo leydi Soudan e hakkude muɗum e funnangue wargo leydi Libye ɓe goni ɗon e ɗin nokkuji kadi dumunnaji juɗɗi hoore wonde nde heddinoɓe banggue Misra ɓe goni toon ha dumunna mbo annabi Ibrahima en peeñi kamɓene ɗum joni hoddirte ko duuɓi ujunnaji 4 saabu annabi Ibrahima ko heedi mbo e timminde duuɓi ujunnaji 4 wona nde o jibinano nde kono nde o sinci makka nde joni heddi ɗum timminde duuɓi ujunnaji 4 ɓurani ganduɗa duuɓi 8 en duuɓi 9 en hedde hen Allah waɗi noon kanko on ɗon annabi Ibrahima kankone o feri toon to leydi Iraq o ari o rokkama leydi Babila ndi o ari o jooɗima ganduɗa henna ɗon e leydi Suriya wonnoɓe ɗon ɓe Kan'aniyankoɓe kulimo dokkimo leydi o jooɗima ɗon o wi embo yiiɗi yiyoyde pinal gongal leydi Misra ngal Allah waɗi ganduɗa saabu o nani leydi ndi heewi civilisation e kawisaji nde o yeehi toon Firawna gonnoɗo ɗon o jaɓɓima wona haala annabi Ibrahima ka jiɗɗen haalde kono noon ko holno o jokkodiri e Hajara Sayyida Hajara kanko Firawna o ko lamɗo mawɗo no feewi e jamanu makko saabu nde annabi Ibrahima ne ko neɗɗo mawɗo nde wi ina ara e leydi he o ñaagui autorisation sous préfet gonnoɗo frontiére o wi suusa ma namdo préfet wi suusa ma namdo gouverneur wi suusa ma namno roi ari ha yettimbo roi o wimbo yo ar kono woto arde ko ɓuuri temedere neɗɗo te woto ɓe garde joguitaji Ibrahima hokka autorisation ari eɓe nana Ibrahima no feewi saabu ɓe nana o weddama e jeygue o daɗi o mayani te ganduɗa Allah mbo noddata o kamɓe ɓe ganda ɗum kono ko Allah mawɗo noon ni woni ganduɗa annabi Ibrahima ari jippinoyama ganduɗa toon to paale to jippinteno to ha ñando yiide tawi Firawna o ombo arde yimɓe makko dammude udditama ko paale mawɗo gardeɓe ne daari Ibrahima ne arde yimɓe muɗum kanko ne ganduɗa hen cortège ina filtimbo banggueji foof eɓe cawdimbo nde o tinde lamɗo o tan lamɗo ɓandum ndu woni signude ɓanndu woni diwdiwnude kanko lamɗo o jali o wi gorko mawɗo are men o wi min mo lamɓe cujjanta mi yiya gorko ɓandam dilla o wona neɗɗo ɓolo wonko woni o ari haw yetti ganduɗa hen ɗon dow tinde lamɗo neɗɗo kam yettotako mo saka salminambo jungo wonɗo haalata daro ɗon lamɗo ga jooɗi ga yimɓe ɓe ganduɗa hen nane keedi hakkude mabɓe o daro o jangga lettre makko mbo addi o nde o dari ganduɗa kanko annabi Ibrahima omo jogori wadde discours makko lamɗo ummi ga wonno ga ko meeɗa wadde laamu Firawna yetti tottimbo jungo dari yimɓe fof daara tottimbo jungo wimo ayi ɓandam nduɗo diwdiwnirta an ko mbiɗa fof aɗa wonde Allah ko goto mi anda Allah ma o de kono min ko mawɗo min mi yiide gorko mi signi min mo worɓe cujjanta mi jaaɓi kala ko mbiɗa ko teddugal fof ma heɓ Allah waɗi ɓe itti suka debbo dahanoɗo to to leydi fulɓe to tawi bamum ko lamɗo fulɓe suka debbo ne yane dahagu ɓe gaddimbo ganduɗa henna noon ɓe dokki joom suudu e ɓe Ibrahima o joom suudu Firawna o wi sukaɓam ɓeɗo fof ɓe kalfuɓe ɗo
gila e dahaɗo ha e jibinande leydi ndi ko ngel ɗo cukalel dewel ɓurmi hoolade jikkum te paamon ko dahaɗo adda ɗo kono ko ɓi laamɗo ɗum noon annene tawda ari ha e leydi amen ala ko mbawmi tottude makko ɓuri ngel ɗo cukalel mi teddinirima naw mbaɗoya korɗo ni o hokki Hajara Allah waɗi Hajara onon fof no gandirɗon darol ngol annabi Ibrahima heeɓi temedere hitande jibinani mawɗo debbo o ganduɗa henna kañum ñaagui Ibrahima yo Ibrahima resmo Ibrahima saliɓe kaaɓi hen ha Ibrahima resi Allah waɗi ganduɗa annabi Lut ine jogori halko yeede yimɓe mum ne kalke malaikaji ndewi ɗon mbi ganduɗa debbo ma o nayejo gonɗo e suudu he maw dañ ɓiɗɗo tawi debbo ne waɗi ni ne ridoji ne daara malaikaji ɗi ɗum wona ɗum woni yewtere meɗen kono ala kulli haalin on debbo noon kam jibini Ismaila jibini zurriya Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kala e mamiraɓe muɗum ndeka leñol ngol ɓooyi jibinde barkinde nden ɓe goni ɗon e leydi Misra he ɓe junnitoyima banggue hirnangue ɓe goni hakkude Darfour e leydi Diakh Boubou leydi Libi ndi caggal ɗum ganduɗa henno dumunna o juuti ɗon historien misrianke ɓurɗo ɓooyde biyeteɗo Maniton ko on windi tarih Égypte foof windi tarih Firawna en foof o wi leñol rewino ɗo e ngol wiye ful ujunere jeeteɓere ko ɗo ɓe mbaɗi ɗum ha nden gasi jeenaɓere ko ɗo ɓe mbanno ɗum jeeteɓere ko ɗo ɓe mbaɗi ɗum woodi hen ferɓe ngabbiti banggue hirnangue heddiɗo woɗɓe ɓe gonti ɗo duuɓi ujunnaji ɗiɗi ujunere jeeteɓere nde e jeeɗiɓere nde e ujunere jeegoɓere nde ɓenne kadi peri woɗɓe kadi jotti ɗon ha ujunere joyoɓere e ujunere nayaɓere nde foof ko adi jibinede Isa ɓenne kadi kucci banggue hirnangue leñol ngol noon wiyete ko ful ɓe o ala hen ko ful tan kanko no windiri ni ɓe o noon eɗen gandi ko lomto inde kono Maniton windi ɗum guila duuɓi ujunnaji ɗiɗi ko adi hande nden ganduɗa ɓe gabbitima banggue hirnangue ɓe goni e diwan ɗo wiyete Awoynat en ɗo wiyete Tasile en nokkuji kewɗi ganduɗa henna ɓe goni hen kamɓe ɓen ɗon e hono leñol ngol on waktu noon hankkadi ɓe gandirte tan ko leñol biyetengol ful kono ɓe o feeñano e lobto inde he kam fodde bindi ɗi no gaddirni tarih noon ina yeddodiri ɓe mbi eɓe bindatno eɓe joguino ɗemgal bindeteno ngal docteur Salzman joguinoma o wonino mawɗo institut britannique kono ɗo ɗemɗe jangguete o wi kanko ko yi e systéme ɗemgal ngal ko bindi ɗi majjir fulɓe kono ngol leñol ko bindatno ngol bindi ɗi noon majji kono bindi ine tawa e nder leydi ganduɗa henna Tasile ndi hakkude Tchad hakkude Tchad e Libye e hakkude Égypte ganduɗa henna e Libye bindi ɗi ronkama andede koɗi goni kono ɗi gaari ha e leydi Mauritanie ndi te ko bindi tigui kono ronkama andede holi ɗi ɗon heɓakane coktirgal holno andirte holko ɗiɗo bindi kono anduɓe fof mbi ɗemgal ngal ko bindeteno ngal kamɓene ɓe tugniɓe mbi juɓɓudi ɗemgal pulaar belɗum hay ɗemgal gotal ala ɗum e ɗemɗe aduna ɗe fof kamɓe lenguisten ɓe kawri hen saabu sa wi ganduɗa henna ngol kala ko juuti saɗa joopo ɗum mbiyata ko ngol ɓoggol ngol ɗaɗol ngol leeɓol ngol kala ko mbiɗa ngol juutedi ɓuuri tekkedi mum lekki fof keɗa joopo e aduna hen mbiyata ko koki jibinta ko so gotel mbiyata ko nde kala ko ilata mbiyata ɗum ko ɗam ko wayno ndiyam en fof ganduɗa henna ko ɗam yeehi ha lamɗam nde tawno en wonɓe jeerinkoɓe ganda laslim ko ndiyam kono ay ɗemgal ngal ina mofti ɗum wiyata ko lamɗam ɗam wan noon ɗam ko ndiyam saabu lamɗam laslim ko ndiyam ɓe ƴeewi ɓe tawi konngol fof kaalangol e pulaar wonko jooboto ɓe mbi ngal ko ɗemgal ko bindeteno ngal hakkillaji yimɓe ɗi kodi pewti ko wiyeteɓe ƴoƴi ko ummi koye bindi ɓoyɗi kono ɗin yottaki en ina gasa ɗi caami e juutendi tarih e laawol majjere heptimama ɓe kadi ɓe ɗantima kono noon ko leñol bawnogol ganduɗa henno gurnogol e nder on ɗon saaha so tawi noon ko leƴƴi gonnoɗi toon ɗi mbiɗen e dravidi en ɗemgal maɓɓe feccima kamɓe hindiyankoɓe ha wonti ɗemɗe 23 ɗemgal ganduɗa henna hieroglyphe ngal maayi jibinani
ngal woppa bindi kono bindi ɗi janggotako majji minen fof no min ndewe majji e nder école aji min janggi kono noon wa addanani min famde ɗi no hannirta ni ina sikka ɓuri ngal ɓadade ko pulaar ɗemgal gonno arab kam nene ina wuuri ha joni mayani ɗemgal e coppi kañum nene kaaleteno ngal adan ngal gues ngal mayino guila duuɓi ujunnaji ɗiɗi ɓennuɗi no darawidiye eno ɗemgal misirankoɓe ni ɗen fof mayino heddi hande ne haale ko ɗemgal araba ɗemgal pulaar ɗen kam nde ɓe certi tan ko ɗe ɓurno ɓadade ɗemgal gadda henna gadanal ngal ɓe kalanno kamɓe fof nde ɓe gondi ɗeɗo ɗiɗi kam mayani ha hande e oɗo saaha mo gonɗen nden ɓe gabbitima noon banggue hirnangue ɓe gari ɓe koɗi e nder leydi caati ndi ko ɗon lamɗo biyeteɗo tekru o jibinama ko kalanmi ɗo ko fof dey ko leñol ngol fof en totalité muɗum wondi ngol sertani ɓe mbiyaka fulɓe to ɓe mbiyaka fulɓe ga ngol wiyete tan ko fulɓe ɓe gari ha ɗon ganduɗa hen e leydi caati ndi ko ina woɗɗa ñemey to capital mabɓe sakkiti wonde capital o kam ummoto funnague tan